be bimbe fulbe ando dine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to likseiba gural yero to agrisa to sinchan jakiri to hudallay to dal haya to mafondu to lojola to wuro sangre to lobudo barogala to maresa to jeriela tumbere to jinge jeri to awina to teccan to patukon ko on takusan dula ha to dal cerno abdullah umar si to jowole ko taari dum kala ene jia e gardini kabruuji men to leydi mauritanie jaago gala kalfinaado ko faati cellal aadi o wadi interdit wonande dendagal ONG uji kay wadde formation biana tigi wadde heblo ko faati cellal aadi der leydi he so wana kay taw ene wonde yambirode ministère de la santé to leydi senegal ma en kale jaltugol aduna professeur amadou mokhtar mbow to leydi mali fama woni hol forme forces armées maliennes be kolliriti wonde be bombardi citerna kibinodo dakar carburant tawi ko citerna jahno do wadi de ravitaye ben pelle cebbitide burkina faso laamu burkina holliritigi wonde ben badi desuye jangu molantengu allah yinnobe kay bonnude leydi ndi e dirgide laamu ibrahima traore kedde afrika ma en ketto musidde men alassana umar mocha khabruji men an jolam jabir jaten ko hatri di liban to leydi palestine to leydi ikram bismillah mon kerki hoto dire hoto dirte joni joni piren patiren adi bil adi salade adi buri firtude adi cierno jibi si wi ko fittata adi mo adudire jayde weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare tv cierno jibi si ko gando bindi labado ledde jadinde ballo walle tanawal kala cierno jibi si ne safar rafiji kewdi ne jida cirola wondube kista fibram dogam sitero be ronko be sowade rawbe dartorabe kala cierno jibi si ne jogi ledde fannuji tati so tawi a jitti hen ledde hen fannu goto ne safara sappo tati rafi fannu goddo ko sappo jere rafi fannu goddo waddete koy gawri samme walla gawri suuna sa wadi no wirumani fodde temde rafi yaltay ma halaba cierno jibi si ko labdo reddu ko malado wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha biya wen tawa hay mbuda yobani cierno jibi sine safra dendangal rafiji ngorago no potirno e on fanno mo jogi ledde wite ko muda hirnda jetta dum joni joni mosa no fure no furo cierno jibi si ko labdo reddu ko malado wune cierno jibi sine andira kadi dendangal kilinebe mum kala ta bawda wonde ta bawda wonirde so tawi on pamodiri ledde mani baabi yettade ma hano hanitini cierno jibi sine jogi pegge e usula pewnade ha feebe doje arzigaaji pirtoji dabruuji cierno jibi sine andina dendangal kilinebe mum e odo saha joni o mo tawe tona to wuro men hammadi hunare to wuro hammadi hunare to galle biiteedo sammaamadi talla to galle sammaamadi talla so tawi a ari ha donc kany woni jom legal woni mawdo legal chef de quartier legal biitegal legal jinge so tawi ari ha yettidona waddani wendu witeendu wendu ya allah cierno jibi sine hebe numéro makko leydi senegal kadi ko numéro wew ko numéro orange moné ko 00221718283598 so tawi ko yidbe hebde cierno jibi sito bangé whatsapp ko numéro makko leydi mauritanie batta ko 47228084 cierno jibi si base mum tawteedo ton noxode na golla haano haani sin tawedon minni ko na we cierno alassane si cierno alassane si numéro mum ko 32720499 cierno jibi si base mum to kay haydina golla haano haytini cierno jibi si ko baawdo listihar ko indema indinele ma ndokata mo hala ko ne berne ma ha cikka ko ton woni listihar leydi senegal ko temedde nay cfa woni 2000 francs cfa so tawi ko leydi mauritanie ko ujunere oguya cierno jibi si ko labdo redu cierno jibi si ko malado wune ko newido sanne sanne mbadden dando faade makko
kawis eki leki gorelte ko ha ko modjo iuruko to koordinoro gorelte ko kawisa wolande ben jogibe yoga enya buji kolliti njiti mahen koye mumena gorelte ko ha ko sa iti ko njamirida awadi ndiyam guldam ada yara ada yito cellal bandumada gorelte ko ha ko iwata ko to koordinoro ari ko wallude e safrude ha monikala yito hen hore mudoma gorelte an jogido AVC cardiaque kiyam dogatay dadi mum bandu jador bandu wuloru neddo jogido sukara kolesterola ha tenti kadi e on neddo mo nangata tare kala gorelte ko kawis bolo tan woni e mudoma sa jokkondire mum ma yito hore mada hambiya alhamdulillah Saidi jokkondirde e siita gorelte mbele mbawa jangande horema ko jangta e gorelte kala jahata ko to google tapa www.gorelte.com ma jangan horema kala an tujido dunkudo yaade juma e jama jokkoyde endam ngam bandu musor jokkondire gorelte Saidi jokkondirde e tongode gorelte woto woddo joni joni So tawi ngonda koto leydi Côte d'Ivoire jokkondirta koy Hamid Ba 00 200 225 01 53 11 51 54 so tawi non ngonda koto kidira e kotari dum kala jokkondirta koy galle cieno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi non ngonda koto dagana jokkondirta koy Mamadou Nassiro 77 942 11 12 so tawi non ngonda koto Djourbela jokkondirta koy Bouli Guisse wala mbiya Abdoulaye Guisse 78 690 03 03 37 so tawi non ngonda koto Djoude Gouriki jokkondirta koy Geddasi 77 267 16 66 so tawi non ngonda koto Lady France jokkondirta koy Harouna Ngaïda 06 50 99 64 43 musibe tedibe gorelte e djesemen dañen hen jama mi fudori ma yetude jomam qadiru ahidu doko mojere mi julia annabi kurna do lenolam morurum chen fenine mojere mi wulla do dande mantude chenam yeno sirajo dem kadudo mojere noddango jam noddango alliyankagal noddango malal e bamtare sonnani deedo daade albubbe hol to paaden sikela paaden ko to ndulumaaji dembe galle cierno men cierno Mohamed Siraji dem dendangal julbe dendangal serebe dendangal almudagal dendangal ndulumaaji naabe be dembe funebe dendangal guretaaride onon kala odon biye bismillah mon edi do nyalli didi tay ko nyalli diine nyalli alliyankagal ko nyaldi buralla ko nyaldi malal din nyaldi nona woni nyande aset noga se jetati e nyande aleta noga se jena ile wuro septembre gonden du togalle mena togalle cierno men cierno Siraji cierno Mohamed Siraji dem nyande aset de non noga se jetati le wuro septembre a partir de 22h woni 10h jamma ko jonde almuda jonde almube ton togalle khalifa ñande alet no gasse jenaay lewru septembre subaka o sanga 8h ko den fuddoto ismu o taw kadi ismu o fuddoto ko silkije buradel kerim to silkije di ngasi holko yabante ko so ko jimbi almube so jimbi almube ngasi holko fayata hena ko sernawe be jettata ko ngol kalan yimbe ko faati diine men kalan yimbe ko faati kulul alla kala ni makati ko faati en gurnam nula de men sallallahu alaihi wasallam e bural mudum kala e buri mum so tawi yi ha dum gasi wala so yi ha tisbaro e rama
sotis baro era monono be ngas nirta nyalaw mo on biidena ko wadde kay ko fati etimin gol khitma o tagal non de tisbaro jula so gasi bottaji de ngottama khalifa dine on cerno o huccindiray almube be kala o joddo e mabbe o donobe o waynon diray mabbe e musibe teddube tagal de o dundire mabbe o dundire mabbe o waynondire mabbe dendangal almube be kala ene era e batu e jonne de be kewi jodade tagal de be dundire cerno be njoddo kambe fof jonde mabbe be mbassundira be njoddo jonde mabbe kadi be mbaynire kambe almube be dum non biiden ko nyande no gaase jeetati aseta no gaase jeetati ale no gaase jenaya paado to galle cierno men cierno Mohamed Siraji dem tonto dulumaaji dembe yettindo bataaki o ko musibbe men sehil men yaaya mbay tawte tonto leedi gabon deodo felo mum khalifati jani penido mo der ko bawdo qur'ana sedana dum bike kettode kaburu dimon edem gal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibe teddube den goné talata no gaase naya lewru septembre hitale ujunnaaji didi e no gaase naya xabruuji mon demgal pular e sawte ko musiddo mon Sehil mon Khali Abuba to karallagal ha mbawon yiden to bangé naté bo sojo ko meñi men Sehil mena Saidou Abuba hono no mbindu ne gardede kabruuji men ko teedi mo gitani pudorde na Mohamed Cheikh El Ghazwani horejo gendi Murtani o yetti o jarni hono prince ki mo koyta dow inde makko e dow inde besngo leydi Mauritanie kala no didorno o jarni on a prince non prince Erikio mo koyta hono bitedo Cheikh Sabah Khalid Al Hamad Al Sabah e balle kay e soutien e di deggudidi di leydi koyta wadanta leydi Mauritanie e kala saha gila kay ko wayno kay balle ummatore to fond cohesion pour le développement e bonnoji arbeje goddi kay wondude e balle ummatore ta ko bonnoji international kala o holliri Mauritanie ne seedi duma o holliri kadi wonde besngu Mauritanie ene yettene jarna prince Eritrean ye jarna kadi leedi koyta kala tiagal kayde koyta felliti yafade nyamade taw ko nyamade mawnir fi wonande kay wonnonde leedi Mauritanie o holliri hena e weltare makko mawnino feewi o haali dum non didon kongudi ko tonto na yorko to be jano kay tawtori yede ko faati o do sommet taw ko batto chabno assemblée générale batto chapande jidde jerbi wala lon 79 vem session ta ko assemblée générale fedde ngota go windere de lonim be jewtiti ton kadi ko heewi ko faati kay gede tawi kadi ko laldade e nyaasare cihlagal gal hakkunde leedi didi woni hakkunde leedi Mauritanie e leedi Koita ha joni ko leedi Mauritanie kebde ne altine hanki no gaase tati lewru septembre hitande ujunnaaji didi e no gaase nayen banyinama doggol taw ko inde jojjinobe dereji mena yidde wonde kay yidde kay subede wadede president de l'université al asriya mo nokchata ko commission non halfinade kay yurnerade dereji ben be sélectionné non ben kay taw ko be inde men ben handube kay wonde ho ardade kay université o inde men tigi tongama be tongi non ko sapo jeegoma dogol gol ko be sapo jeegoma neddo ko der ben sapo jeegoma non ko hen tigi subete jogordo kay wande horejo woni president université o endera mabbe non ene tawe hen debbo goto endera mabbe ne tawe hen debbo goto ene tawe hen kadi gonnodo president tawa kadi ko gondo cilsitiri mandamum hono biteedo Cheikh Sadibou Camara Cheikh Sadibou Camara non ko kanyum woni yoro sa joni president university o inde makko ne tawe der doggol sappo jeegoma he ko non kadi inde debbo goton tawe hen taw ko debbo menodo wonde jaagogal e der leydi Mauritanie biite docteur Vatimetou Mintou Mohamed Salek
ko beedo sappo jeegom nona woni tigibe inde men selectiona tambi den ko goto mabbe jogori subede ben goni hono biteedo Ali Wul Mohamed Salim Il Bukhari wondude Sheikh Sadibou Kamara wondude Mullay Abdullah Kadera Wul Mullay Ismaila wondude Aliouna Hamadi Bari wondude Salim Wul Abeidna wondude Abdullah Wul Mohamed Idrissa wondude Ismaila Wul Sadiqa wondude Nani El Amani wondude Sidi Mohamed Abdallah wondude e biteedo Mohamed Saidi Wul Mohamed Sidia wondude e biteedo Mohamed Val Mohamed Abdallah wondude Mohamed Rahi Wul Sadvi wondude e biteedo Shamekh Wul Barek wondude e goddo ne wiye Mohamed Lamina Wul Mulla Ibrahim wondude e goddo bene wiye Vatmetu Mintu Mohamed Saleh e Sheikh Wul Hamoud ko beedo sappo jeego mo nona ko goto e mabbe don inde mum tigi subete ardine kay université Al-Ansari mo Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddodena hono no mbirden ngardidi kabruuji men jaagol gala leydi Mauritanie kalfinaare ko faate cellalade o sifi kayida woni nota circulaire hollede kay désormais ko interdit wonande kay dendangal ONG uji woni pelle de gona lamen kerim wadde kay hebloji mum men ko faate cellal ade woni tigi wadde kay ko wiete formation to bangue cellal ade tawi wandani tigi e yamirode woni autorisation ministère de la santé o holliri nona o holliri nan kala ko faati heblo woni formation ko faati kay e cellal ade herori dum tan ko école aji santé publique e programme uji national de la santé wadde kay o holliri dum nona sabi kay ko dum nona sabi ko formellement interdit dendangal ONG uji wiide kay ina jubbina hebloji taw ko faati e cellal ade e dara leedi heso wana non biidem taw kay wonde sifande kayit yamirore ministère de la santé rokki dum en yamirore kala non holli on ONG jabbudo galdona kulal koko rewnate lawola no circulaire kadi holliri tigi wadde ko interdit wadde kay wonande dendangal cuudi chafridi gile kay public di ha privé di kalam woni killikaji ambojde kay ben taw ko jogibe sedantagal tawgal sedantagal ko ONG jum ko wannobe hebloji ONG to bangi cellalade ha kiwi di dona sedantagi ko interdit ben gollinede e dera cuudi chafridi wala public e privé kalam ha joni ko leydi sedumbe mato leydi Mauritanie ko to leydi Senegal paadena jaynde weltare bibbe fulbe andu dine maada weltare TV ene hebi kabaru talata hande o jaltugola aduna professeur Amadou Mokhtar Mbow nona ko neddo dawrugola dawludo feewi ndara leydi Senegal o yaltiri aduna non ko duubi temedere e duubi tati laabi kewdi non o woni no ministre e ndara leydi Senegal o woni no kadi directeur general chatala bitengala UNESCO dum ko kay ya tuggi 1947 ha yetti 1987 koy laamu tan o woni dana mbiyetande Allah yurmo toma ya foma harnamal janna kanko e dendangal maybe julbe kala hono Macky Sall gonno do hore joriidi Senegal holliri hen sunare mum mawni no feewi danti mo hommage ko non kadi hore joriidi ni Bassirou Diomaye Faye wondude Ousmane Sonko hore jaagodde e yoga e laamu leedi Senegal kambe kala be cettibe makko sedantagal bangal fayde no feewi kadi kambe kala be kolliri hen sunare mabbe mawnde no feewi ha joni ko leydi Senegal keddena Bassirou Diomaye Faye horejo ngendi Senegal en taweto New York woni to dawlaati tentudi America addimo to non ko tawtor yede sommet wala biena assemblée générale fedde ngotaago Nations Unies wattore chapande jena e jeedibi wala lawol ko gila aset non o yetti to non ori non o ndiyen non o ari to siège mission sénégalaise jippundo mabbe to o tawugo Senegal naabe hewbe tay ko buri hede hen kadi ko yimbe pastef ene ngari jabbademo yeso jipundu mabbe do nden non o yettima nokku jipuddo o jippi e auto makko ko don tan o weyni be jungo o wadi be mosango rabbingo feewi cagal dum ko don tigi o ngabbi o nato dara hodande makko dum non woni ni tigi mette mawde ne feewi deception mawdo kay wadande ben tay kadi ko wopnabe haaju men hammuji men ene ummito waddi arbe jabbademo hollide tigi mbelamma mumen e garal makko ton to dawlaaki tentudi America ɓe nona ɓe kolliri tigi wonde kay
sinno ko sagomaɓe kay ɓe o darotono seeɗa kay ko famdi kala o daro o huccidira e ɓen kay arɓe guila subaka enen daari jaɓɓade mo o huccitira e mumen o yewtide e mumen ha ganda tigui wonde hakkille makko nana e mumen kono kay wonano on yeppuri eno o natirni haala ka noon sonko sonko heewi no fewi ha yettima tigui e nuppi makko kanko Bassirou Diomaye Faye e dendagal délégation makko ɓe wadde kala ɓe kolliri noon oɗon erreur moɓe mbaɗi ne wawi tigui waɗede rectifié saabu kay kanko Bassirou Diomaye Faye ene tijja tigui ma wat fodde yontere toona to dowlaci dentuɗi américaine e nder ɗen balɗe noon mawo ƴew ñalawma kay wawde joddade e ɓen taw ko ɓesgu Sénégal naɓe tawateɓe toon to New York ha tengti noon e yimɓe pasteur ɓe o wawa tigui yewtidde mabɓe e deñude hakkillaji mabɓe siftinɗo noon diaspora ha tengti e diaspora mo dowlaci dentuɗi amérique waɗino golle paydinɗo no fewi to banggue finance to banggue darde mumen kala ha kanko Bassirou Diomaye Faye haw wawi arde kay e jappere e gardigu Sénégal ha joni ko di Sénégal keɗoɗena ɓoyata sumgoji sarɗiyeji Sénégal juɓɓine saabu ko ñande sappo jeeɗiɗi lewru novembre e oɗo saaha ɗon kala ko kaldigal e ƴamodiral hakkude e landaji yidde kay tafde ko wiite coalition ngaji enen noon ene ɗamina noon Khalifa ene ɗaminano noon Khalifa Sall kay tawtoyte ko Amadou Ba ex premier ministre e diɗal mum kala e diɗal mum kala tan e diɗal mum kono tan de Khalifa Babacar Sall waɗi junggo waddi junggo e fandu koye biteɗo Anta Babacar wondude deccie faala e ceerno Bokuma e wadɓe e wadɓe ko ɓeɗon tigui o waddi coalition on kele on coalition noon moɓe indiri kay sauvé ɗo Sénégal woni tigui paɓodena leydi Sénégal ko oɗo noon coalition goɗo coalition noon gonnoɗo kay e oɗo saaha joni gonnoɗo e PFE kañum tigui woni e oɗo saaha joni ko laati Serigne Moustapha Sy wondude Bougani Gueye e papa Djibril Fall ɓeɗo kala en tawe e ndera oɗon coalition moɓe oɗo coalition kay oɗo coalition kay oɗo saaha joni yidde oɗo coalition noon dariɗo kay kala saaha ñingde nguɗo laamu taw ko laamu kay keso ngu hollirde kay wonde dendagal poteje laamu ngu fotannoɓe paste fotannoɓe kay e saaha suɓgoji haydara ala ko waɗi e nder leydi he ɗum noon woni ni déception no fewi no fewi waɗande kay dendagal ɓesgu leydi Sénégal oɗo coalition noon yiɗi tigui kañum nene ko wawde jogade doole kay gam yettinde pandaji ɓesgu leydi Sénégal naɓe kala ha joni ko on fannu keddoɗena CDD woni caisse de dépôt et de consignation ene hemen haɓra kay dendagal landaji dawrugol e coalition ngaji kala wonde kay kala candidat alay saguila ma jomum ara joƴƴina caution muɗum to bureau ji mabɓe caution noona o yoɓi caution noona o joƴƴinte ko à partir de nogas sedi woni ñalawma hanki altine hanki ha nogas jeetati lewru septembre 2000 gonɗen ɗum de 8 heures kay guila 8 heures subaka ha 19 heures caution noon jomum adara ko chèque bancaire taw ko sappo joyi million franc CFA kala candidat ko ɗum woni ko joƴƴinta so tawi a joƴƴini oɗo chèque ko ɗone ɗon keɗa quittance e attestation wonde kay a joƴƴini caution maɗa ko nden tigui mbawata jeeyede mbiriji taw kay ko gembiɓe wonde sarɗiyeji e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗenen suka debbo goto infirmière biyetenoɗo Soda Mamilo ko majjunoɗo kay fodde kene wona lewru ene ronka yitere nokkuji kala o yitama nokkuji kala o yiilama o yitanoka kono o yiita tigui ko nder appartement makko woni nder hoɗande makko omo wasi fittade makko tawi kadi goskiki fuɗɗima gamutinde tawa noon ko téléphone kadi e junggo makko hono kay hono tigui to o honno koto leegal biyetegal wokam ko joom galle o noon tawi kadi koye galle loi so hoɗi joom galle o noon caggal nde waɗi voyage arti voyage mum teskima tigui o leeli addude lois makko kadi o hewani wadde ɗum koɗen tigui felitinelɗo toon ɓiyum yo ya ƴeewoya alhaali makko ndena ɓiɗɗo yettima noon tokki bafal mogal ko juuɗi hay goto jabaki caggal ɗum noon teski hendu fakkinde no fewno fa ko ɗum ko ɗon tigui haalane jinnaɗo ɗon jinnaɗo felliti noddude e police ko police tigui dajjiɗi bafal ɓe tawi goskiki fuɗɗima gamutinde ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗena jeen ha to région de Matam ene teska tigui ngakkugol jangguinoɓe école aji e nder région de Matam koye ndina mbadi noon jagogal leydi ndi kalfinaɗe ko fate jangde hono Moustapha Mamba Gouray Sy holliri tigui ma peeje kay ɓutte ƴette no fewi beele kay
mbele kay ma peje mawle jette mbele kay den peje non si mbele den fi ma peje jette kay peje mawdel fi ma jette mbele na safre den na chadere gile kay ko law gile ekolaji di ciwa tawa auditede autorite ji don region de matam kolliri tigi fodde temed na e sapoygo janginowo ekolaji dum tigi woni ko ummi hitade 2024 ne e der region de matam fay tigi region aji kedidi di dum non ma sabu tigi ngakede janginobe no fewi e der leedi he dara region hebe teskima kadi no kuji kewdi gure kewde jogi chadele kala suje chadele janginobe kala kanko hore kanko jago gal kalfina gal ko faade jangine non o hono tigi minister Qurayshi ardima to non batuta ko batu committee regional development woni ko be meta c rad to na to matama be jewti to non ko feewi kay ko heewi ko faati kay e heblanade uddirgola ekolaji di bele region on hebe janginobe ha timma kadi bele ekolaji di kala enen baba rewde lawola ha hanirteni ha joni khabruji men demgal pular to leedi senegal ha joni keddena jen ha tonto aram to aram sara non to wuro men aram sara yubbinom ton jamma ismu ma en jabo musidi men seyl men hono tigi ahmad sambalo ahmad sambalo assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ghali abuba misamenema karim jori mama misameni dendangal bandirabe hettotobe weltare tv weltare bibbe fulbe andu dinama ghali abuba kabruj men do e der wudu men aram alhamdulillah rabbil alamin cagalde mawdu nabbi sallallahu alaihi wasallam o benni bandirabe kala beltima hen kono gan beltima hen kono kadi dendangal arnobe kala gila e der jiawende wurngo ha hobbe arnobe o do saha buren hewde mbawi hodde o do nyalom latene wono nyalawma altino de fina e moddo way go foftede nyalle ko danede kono gade o do sa mo kalteno bandirabe hewbe baynitim don wuro men aram be hen koti nokkuji men be hen gade ko jewande aram ofno be golloji men udno politiji men jewande aram gade hawde moddo be nakar koy men bawi wayta der wuro go kono gade bawi ritrater nokkuji be holli sa tol be hen ko Thiès be hen ko Dakar be hen ko nokkuji do e Senegal be hen ha tondo Mauritanie ha Gambie gene kala kambe kal non be kondiri sallahu alaihi wasallam jabi neddo ala ko buri bandum kala hitande de mawdud yonti do wuro aram kambe kala be tellito be ngara be kawrde e mawdud kono gade nyalom hande o Ali Abba be bayi wadde kadi ko wiete ceremonie générale hon holdum yewtade e der golle de e der mawdud e der nyalomaji fodde ko wala hen ko danya hen ko ngakki hen ko moji hen pile jango jam so arti kadi wa fiwnte de wona kala hono so benni maji hojumen jotto kadi yewa ko der ko wada ko buda gonde hen de hamde beede so ngakkande kadi jango jam so yontuji wa kadi rentede kambe kala be nandiri be pamandiri kongol ko goton hal ko gota jege dum ko almami ha e jongur kala heddibe ho en jaaden e be belti e meti yo galaba wala sa so lam le jabi ghalaw ba sol jabi delegation immunel ma deguna enen ko ngi jeden ko alkamis garo inshallah mawla war imado en dara fouta yaban ton wuro tedungo madina gunaf ko musulmo na war sambolo do aram fewde weltare du fulbe andu udine ma khali abuba ama sambolo golle ma jodi pewi en chalmini dendangal aramnabe no ditonno e dendangal delegation ngaji arnobe tawtrede odon jamma ismo ha joni khabruji men demgal place en wi ma tola to aram koto leydi mali jabaten jabantena fama woni force armée malienne ko dadibe leydi mali bité non be kolori tigi e der mission mabbe ondu yaade leydi ndi e habade sebbitibe taw ko weya woni ko wilade mabbe diwoje be kolori nyande aleta no gasidi lewru septembre gondi du hawrno kadi ko nyalawma manditare independence wattore dubi chapande jeegom e nay ko leydi mali hebno jeetari muma be kolori non wonde kay be lejjima citerna taw ko site auto camion citerna ene wi dakka carburant ko siterna carburant panodo to sebbitibe ko don non laade mabbe diwoje tobbi siternobe ayne mum bomboje e pettoje be bombadum ha wonti curki be kolleri non be odon non odon operation wadi ko chapande nay e didi kilometre bangere o baajo funnange wuro witengo abeibara ene tawe e der region mo kidala ko operation non mo hinde maliko dum jeya ko leydi mari ha joni keddode nan horejo didi ko nora hono Kim Jong Un o windi batake darido faade seil makko colonel Azimi Koita horejo leydi mari batake onono si batake onono sifno dum ko gila nyanda sapo jenaay lewru septembre gonden do batake onono ko tientinde jokkondiral modjal e ciilagal gongal hakkunde leydi de didi woni hakkunde kore di nora e leydi mari batake o umri tigi rewri ko juude ambassadeur jodenido to kore di nora e dara leydi mari tagal dum non be dewni dum e
juuɗe chargé des affaires biyeteɗo Mamman Ousmane ko on yettini ɓataki o e juuɗe colonel Azimi Koyta hoorejo transition leydi ndi ha joni ko leydi Mali kedrene colonel Azimi Koyta hoorejo laamu sabboɗogu Mali o joddima en audience altine hanki nogas tati lewru septembre 2024 e jaagorɗe kewɗe taw ko jeeɓe catala biyetegal AES woni alliance des états du Sahel ɗe goni leydi tati leydi Mali e leydi Burkina Faso e leydi Niger wondude wondude ardiɓe société taw ko société biyeteɗo Galva Cosmos on ko société risnaɓe jaaruto fannu wadde satellite aji fewnude satellite aji ɓe kolliri noon ko o joddima noon ɓe o joddiɓe noon tawe hena ministre ene joddi ministre ene tawe hen ministre Alhamdu Aga Iliana on ko ministre de la communication et de l'économie numérique mo leydi Mali wondude ministre de l'économie et des finances di Mali Al Husseini sanno wondude ministre de communication des postes et de l'économie numérique di Niger biyeteɗo Sidi Mohamed Raliou wondude ministre de l'enseignement supérieur kartinala ko fate jonde towde e wittoji mo en innovation mo leydi Burkina Faso hono professeur Ajima Chumbuyano wondude e ardiɓe société Galva Cosmos ko société noon risnaɓe mbiɗena jarude fannu fewnude fewnude tigui satellaji wonno tigui Mujibu Batungu noon e pottital ngala ko yidde ƴettude peeje kay no ndeɗo fedde witende tigui AES woni tigui état du Sahel noɓe mbawir jogade fewnude satellite aji ɗiɗi taw ko satellite aji tigui ɗiɗi ko ɓuuri yawde e yaccade hen satellite goto noon ko satellite ko fate télécommunication woni tigui ko fate téléphone aji satellite goɗɗo o noon ko satellite kay baɗowo détecté en à distance kala kene dilla e dow leydi o wawa tigui hokkude information wonande kay joguiɓe ndenka e kiisal leydi ndi foof noon ɓe kolliri ene jogo en jiya e projet ji yidde kay wadde kay yidde kay wawande koye mumen e jogade gartam mumen wonande kay ngal loccatala biyetegal AES woni atade zali woni tigui alliance des états du Sahel hono biyeteɗo Ilia Taras Kongo o noon woni directeur société Cosmos o o holliri yaltare makko mawde no fewi sande e joddade hooreji leydi ndi e joddade sete timmuɗo paaɗo ni o holliri kadi wonde ɗiɗo satellite aji walla ngal ɗon jokkodiral ngal ɓe jiiɗi wadde kay ene heewi fayida wonande sous région ha tenti noon e étaji di Sahel ha tenti noon e ɗina tigui biyeteɗo alliance des états du Sahel maɓe yellidiɓe tigui to banggue sikirté ma ɓeydu kadi to banggue faggudu mabɓe jogade kay satellite aji mabɓe ha joni ko leydi Mali kedanena chef d' état major armé de leydi Mali hono général de division Oumar Diarra tawi omo wondi e sete timmuɗo no fewi ɓe jettima ñande aljuma ɓennuɗo nogas lewru septembre to hôpital polyclinique e to hôpital di Mali addiɓe toon noon ko juurade e salminde e simminde ɓen taw ko barminenoɓe e janguji mbaɗanoɗi e nder école gendarmerie e to base navala walla base militaire gendarmerie taw teɗo toon e nder Bamako tawi ko janggu sebbitiɓe ngu mbanno toon ɓen noon ɓe cellani ɓe mbawi gañinoɓe hen ɓe ɓe mbawi yettade ɗumen salminde ɗumen e sembiti ɗumen kañum e koreji mumen kala kolliri hen weltare mumen mawde no fewi ha joni habaruji men ɗemgal pulaar koto Burkina Faso paɗen laamu militaire ngo Burkina Faso ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi déjoué ɓe jiiti ɓe diwti ko fati kay feere gaño yinnode kay yindeno kay wadde jangu musgu no fewi e ndera leydi hen ha tigui yidde nder guidde laamu capitaine Ibrahima Tarawore e kolliri noon ardi ndena feere ko biyeteɗo lieutenant colonel Paul Henri Sadogo o noon dumbiya bannoɗo kudeta muɗum laaminoɗo leydi ndi ha 2022 ko capitaine Ibrahima Tarawore kañum derguinno kañum folluno laamu makko dirguitimo e jappere bañini kabaru o noon ko biyeteɗo Mahamadou Sané kañum woni ministre de la sécurité mo Burkina Faso hewɓe puɗɗima noon wiyede hen te puɗɗima nanguede ko wayno biyeteɗo Ahmed Kadia on ko ancien commandant de force spéciale e ndera programme mabɓe noon jubɓude mabɓe koɓe jinno wadde kay ɓe jinno tigui yande e leydi he ko wadde kay janguto nokku biyeteɗo Bara Salago ɗum noon tala ɗum ko talata hande o no gasenayyi lewru
temple jinna wadde nguna jangu so nguna jangu wadi non dadibe hewbe tigi hakkilaji mena kedo ton sebitibe fodde temedere chapande joy terroriste umribe to centre est woni hakkunde baaju funnaangi ridi din jabal tigi to palais presidentiel kanyumen ne mbada tona jangu mumena koliri groupe sebitibe wadbe non ben janoya e base de drone mo Burkina Faso groupe sebitibe tatabo umride tigi ben umorto ko de Côte d'Ivoire kanyumen ne janoya e kirola hakkunde leydi din hakkunde mabbe hakkunde leydi Burkina e leydi Côte d'Ivoire dum non bele kay hakkilaji ene mbema ben wonande kunin kobbe leydi di jibo ko dum tigi wonno faandare mabbe be koliri non wonde kay riñoji kewdi mbadi tona to Ghana e to Niger kala tawdi na batuji kala ko yidde fewjude kay ko faati e ndedo na fiande yidde dirig bonnude leydi di e dirigide laamu ko capitaine Ibrahima Traoré hono bitedo Jibril Bassoulé e wondude Alpha Bari e Abdoulaye Bari e Newton Ahmed Bari e Aziz Diallo ex maire di Djori beedo kala indi mu men ene limta hen juri men ene moddi kay nande kay e ben yinno badde ndedo na fiande be koliri kadi wonde ndedo fiande fof ene waddi kadi len fiande yinno le wadde ene wonduno kadi e ballal taw ko to bangi renseignement wonande occidentoji ko to leydi bene padena Olivier Boko ko jom ngalu tigine do influent kewdo doore le fiyi e ndara leydi bene ko battido kadi hono hore jo leydi din Patrice Talon o wiyama teb kanko e goddo ene wiye tigi ene biyeteedo Ouswad Homeika onana biyama teb ko talata hande o gardo hono non nangu golla kanko Olivier monana wadi dille mawde no fewi e ndara leydi he sabu kay ko neddo kewdo ngalu dowludo no fewi influent taw kadi ko battido hore jo leydi di dum non nangu gol makko woni tigi nganu mawkana fewi ndara leydi he ko to leydi Souda Padena Oumar El Bassir konno do hore jo leydi Souda gondo yodo sa kali de dubi kala e kaso o itama to kaso makko nona ona am to hopital gila nyale sappo jena lewru septembre to hopital merowe to rewo leydi di o mo yara non kanko Oumar El Bassir mo yara dubi chapande jetati ko non kadi gibe yadi be makko dido wadbe hen goto ko gondo do ministre de la defense goddo ko gondo do ministre des sports kanyumen di kala e wana harbe chelo kanyumen en nawama to odona hopital be chokono non ko indara kaso to nokko biteedo on durmana to bangerewo leydi di khabruji men kedde afrika njabboden ko musidde men sey men Alassana Oumar Mbodia gorko mo sara ndog Alassana Oumar Mbodia salminama juram en kelmitima Ghali Abouba en kelmini dennagal hittiyankobe Ayawo TV kabru men burdi tengde dongal afrika nyalama hande o pudde ko leydi mali en wadde gila jangu wada ton gila sappo e jeddi lewru ndu gonden ndu ha e odo saha yibe cerane e nangede e kala saha tumabe wonde kay en ballondiri e ben taw ko jeedi sen o yannobe ton e bonno ton jergu men be tumabe fof e kala saha ayyatan neddo ko jidum mum en teba en wi en adde ton to Côte d'Ivoire to dey ene bayde de quartier gor no dede hono yupugo ko to dey hankari woni koy helede be mi non be kulli non kambe hoddo ton be kulli mette mabbe no feewi be guyi wona koy udurgol ecolaji tampere mum haani e gere wonden so tay wodi be biya wonde abe kebe dum abe kela addidi be hono mettere no feewi e wiide wonde koy ko dum do ko ber ko wona hunde e yonde no feewi Niger to dey ene bayde ko lamu ngu bayini ene bayde de do balde hono beddude wawde kadi wadde ton on des centres tawkari ko culturel mo Nigeria tawko inere tulum ko Mustafa Alassane tawkari ko on wono ko réalisateur ko tawko Nigeria en wono cankido gila ujiraaji de sappo e joyi ton to waga dugu dum non ma wono ko dubin chapande hono jeegom ha lewru tawkari ko juin benudo o en wono des centres culturel o wono ko juude wono franco Nigeria e taw on indira dum ko Jean Rouche réalisateur et ethnographe tawko leydi de page nayu tad ton ene wayde be nangi ton risnaabe dido ene wayno taw ko biyeteddo e biddo hono Maxine Chougoulé wonde e Samir Seyfan dum wono ñande alkamisar sappo e je nay lewru ndu gonden ndu be mi non be nodi te ko influenceur en taw kadi be dillana ko banke dawru gol ton be nangam non ton aéroport mon jamena ton do Soudan ene wayde hono kartir hono leydele hono dendude hono Amérique jeune Biden wayi fotude e ñande alkamisar ñande no kasté
tati lewru ndu gonde ndu wonno ko nyande amde noga tati lewru ndu gonde ndu ton kanko fudde ko e nando mako emira arab ini cheikh mohammed ben tayyib al nahyan be ba yuhri dron e gede kedo ko fate e leedi wono sudan e der non e to ko adi wono taw ko batungu be bay ko rendide vidéo wonde kadi odo ko watte ton ko ko fate in offensive diplomatique diplomatique gondo kay e kuro ha dum non bi wonde e ko kajdum ben taw kadi ko fur wonde ko ben leydel to ko étranger ji e der odo kadi fannu hare be baaw wadde hen ballal mabbe do feewi dum non taw ko hakkunde arme taw ko leydi wono soudan kanyu e paramilitaire en gila non sappo e joyi lewru avril ujina den no gasete ko den tigi fuddudo dum non baaw kadi yitnde yewtude ngam jewande be do taw ko peje ha dejjal wawa dumade e der leydi di RDC ɗum noon jaggal maɓɓe taw dey taw kako ñawoje woppiti fadde ujunere temedde jeegom capanɗe jeetato yimɓe jooɗo sokonoɓe toon tawa kadi ko ɓen kattanɗe mumen ene wonɓe ngala taw ko rafaɓe toon ɗum noon waɗiɓe noon woppite hono ɓeɗo marma mbaw kadi kono jokkoyde kono safara mumen centre afrique toon toonto akaga badoro fodde kay temedde tati e capanɗe jeetato kilométre hakkude mum e nder centre leydi ndi ɗum no dey ko centre uji kewɗi de formation taw kadi ko professionnel guddirama toon e wawde kay addude hon sukaɓeɓe ko fati ko guila e rendo hani e faggudu foof maɗama mbaw heblete hen ɗum no noon ɗum waɗa oɗo centre ɗi mbaɗa ko guila ujuna ɗiɗe nogase goho gam wawde newnande kono ɓeɗon ha mbawa wadde kono kebloji mumen ɗo ɓuuri hades ni nde tawno guila ɗe aɓe gona e ɗiyen taw kadi kombaji gulɗi no fewi kon guila nden ɗe ɓiiji wadde gueɗe baɗe ni Khaly Aboubah ko ɗum nde tunguɗen e habaruji men e dongre afrique e ñalawma hande o taw wonno koye taade musidɓe on Alassane Oumar Mbodje gam weltare Yawo TV. Alassane Oumar Mbodje, golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Mahamad Siraji Demb to ndudumaji Dembe ha to galle ceerno Abou Baydi Kaw Abou Baydi Sara to ndudumaji ko taari ɗum kala kabaruji men Jolam Jabiri koto leydi Liban puddoɗen bombardementji ɗi leydi Israel wanno to Liban altine hanki o nogas e tati lewru septembre bila o ɓeydima no fewi sanne koye ñalawma ɓurɗo musde kay wonande Liba no didiɗon Liba kay no didonno ha tengti noon e ɓen wiyeteɓe esbola en bombardement o noon jokki jamma hanki o ha wendoga talata hande bila cakkitiɗo cakkiɗen hebde kay ɓe kolliri ko temedde joyyi e capanɗe joyyi e jeetato neɗɗo woni waraɓe toon kene ɓuura temedere e kene ɓuura ujunere temedde joyyi neɗɗo woɗɓe mbarmi hen ɗum ko ñalawma altine hanki o goto e nder waktuji nogas e nayyi Israel holliri ɓe mbaɗi bombardement fodde ujunere temedde jeegoma nokku ɓe aynima e mum bombaji taw koto hezbolla tawate hewɓe hande nana doga ene ummiri tigui to banggue worgo leydi ndi ɓe hen ko ɓuuri hewde jabani tigui ko toon to Beirut lamorgo leydi ndi teskama tigui ko loocol walla tigui ko corti corti otoji ni en deggodiri ne pawdiri hewɓe ummotoɓe kay dogde gam dendoyde koye mumen tatani noon tigui hay Beirut e hoore mum subaka hande o ñalawma hande o teskama leydi Israel aynima hen bomboje koto leydi Palestine paɗene ministére de la santé catala Hamas ɓe ɓayini bila mabɓe sakketa ko fati kay e mayɓe guila e nder Gaza tuggui kay ko guerre o fuɗɗi woni jeeɗi lewru octobre fay ñalawma hande o ɓe kolliri noon ko wara toon bila o yettima capanɗe nayyi e goho ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo ko mayi hen hen sappo yiɗiɗo mbaɗa tan koye nder waktuji nogas nayyi woi tuggui hanki fay ñalawma hande o so tawi ko barmuɓe barmuɓe tuggui ko guerre o fuɗɗi fade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe jeenayyi e joyyi ujunere ene fayi temedde jeenayyi e nogas e goho neɗɗo ko bila talata hande nogas e nayyi lewru septembre 2024 koto leydi Ukraine paɗen wuuro witego Zaporizhia tawatengo to worgo leydi Ukraine ɓe keeɓi bombardement ji kewɗi no fewi ummoraɗi e leydi koninkoɓe leydi Russe bombardement ji cettuɗi waɗi tigui mayɗo hen goto e barmuɓe jeegomo ko hanki jamma sanga 21 heure bombardement ji ɗi mbaɗi kombaji ɗi mbaɗi koto leydi
Iran padena bila ko may kay fetande mine de charbon fetande wanno de kay nyede aseta binudo ko bila o tawa ko fita metan sabine dum teskama bila o musi bi dim no fewi sabu bila hande saker mo lam nguru kiri wonde kay ko yitane may ko chapane joy e go yimbe en jitane basi pitali men fodde yimbe no gas non ha joni ko majjube melo woni perte disparu ne dokka yitede wobe kadi hewbe barmi hena musibe teddube gasi halabe cer ko dum do wonno ko min tonga non khabruji mon demgal pular e sote ko musidde mon seydi mon Ghali Abu Ba to karalla gal ha bawal yidenta bangi nata bo sojo ko seydi Abu Ba so tawi ko robe Afrika musidde men Alsan Umar Mbocha so ya to aram sare ko musidde men seydi men Amba Sambalo kerki malaki jam yo jamal jogomi jogon